Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. E bandiraɓe sehilaɓe janggiyankoɓe en garti kadi e windande men ekko hijjo pular windande wattore 15. hande jangaten ko alkulal wiyetegal ŋagal ŋa holno masirte ko jangete e ŋa e hewde andu ko ni foti so ɗo ɗiggi andu a yalti e majjere ko fate e ŋa. Bisimillah jangen waɗen dani gadden kuɗol boɗewol ngol mbawen waddu batten ko ay ɗo ko ŋa wondude e ŋa gasi ay ɗo ko an e an ay ɗo ko ŋan e ŋan ɗo timmi garana ɗo mbiya in rangi e ŋi ɗo mbiya in e in ɗo mbiya ŋin e ŋin timmi ɗo mbiyata ko ŋe e ŋe mbiyen ɗo en e en ɗo mbiyen ŋen ŋe wayi mbiyen ŋen ŋen ɗo mbiyen ŋo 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 ɗo mbiyen on on ɗo mbiyen ŋon ŋon ay ŋon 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 ɗo mbiyen ŋu ŋu ɗo mbiyen on on ɗo mbiyen ŋun ŋun kasi ngara momten mbawen yide Allah ngal ha laaɓa cer mbawen jangude ko laaɓe cer. Bisimillah Allah mon nani momtima ha laaɓi ay ɗo ko ŋa e ŋa ɗo gasi ɗo ko ŋi e ŋi gasi ay ɗo ko ŋe e ŋe gasi ay ɗo ko ŋo e ŋo gasi ay ɗo ko ŋu e ŋu gasi ngara ɗo mbiya an an ngara ɗo mbiya in in ngara ɗo mbiya en en mbiya ɗo on on ɗo mbiya ngara mbiya ŋa ŋa ngara mbiya ŋin ŋin ngara mbiya ŋen ŋen mbiya ŋon ŋon mbiya ŋun ŋun ɗo ko atan lombiɗo ɗo waɗi mbiyen ŋa ŋa an an ŋan ŋan ɗo itan lombiɗo mbiyen ŋi ŋi in in ŋin ŋin ɗo ko etan lombiɗo waɗi mbiyen ŋe ŋe en en ŋen ŋen ɗo ko o tan lombiɗo mbiyen ŋo ŋo on on ŋon ŋon ay ɗo ko utan lombiɗo waɗi mbiyeten ko ŋu ŋu on ŋun ŋun alhamdulillah windande ekko hijjo pular wattore 15 nanɗon ƴette kuɗi mon e karneji mon mbañitoɗon jangon ɗigga ko haala ko yo nane yo jaɓe yo golle oɗon janga gadde balle mon e jingare mon e jangde he onon wonɓe YouTube jangoɓe toon ɓe mbaɗe balle e jingere onon wonɓe YouTube mbaɗe balle
onon wonɓe Facebook mbaɗe balle balle jangde nde ne janguira jingane ne ballonde onon janggoɓe hen funnague hirnague rewa worgo kala bawɗo janggude hen waɗi hen ballal ma ko an wone wallede wallu an wone jingane jinggu saɗa jangguine aɗa walle aɗa suuɗo aɗa jangga e nder less hay hunde waɗa hen kono sa waɗi hen ballal ma ene walluma sa waɗi hen ballal ma ene walluma wadde wallu hoorema aɗa walle wallu hoorema nen aɗa mbaɗi yo gar yo Allah wallu en nande ko haalte e wadde ko wiya no wiira ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah Yaya Ly kola Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina an noon jiɗi wadde hen ballal ma mbatta tan ko 00 221 77 906 14 81 mbaɗa Yaya mbaɗa Ly nomba hen so Orange Money so Wave yettoto Western Union MoneyGram yettoto mbaɗa hen ballal ma balla julɓeɓe hoto yaw ko joguiɗa ko waɗi hen balla julɓeɓe hay somin gandama an ko andi hoorema hay somin gandama andu hoorema saɗa andi a jangga wadde andu jangguinomo ko neɗɗo romani balla jinga ko musidɗo moon guiɗo moon saabu Allah Yaya Ly ko Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina wassalam.